ceerno mi salminima mi juurimama lawol gongol en mbi alhamdulillahi rabbil alamin nde jammo ari ha ɗo henna ene wayno ari hat haɗatno en jii yimɓe umminoɓe to ɓurno woddude fo e wuuro ngo gaari ɗo henna kono ene wayno jammo rewi lawol joni noon holno jiiruɗa jammo kono holko basirɗa bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. No wayno mi nani ko namdiɗa jamma o en beltima hen ha no fewi saabu en ɓooyi parande ɗum kadi en mbaɗi ɗum duuɓi kewɗi ngolɗo lawol kadi en mbaɗi Allah nawnini men fof kadi timmi yimɓeɓe kadi notima hen kadi gaari ha no fewi kono noon eɗen mbiya sonno ko sago kadi ɓe ɓeyda darade ɓe ɓeyda arde eyyi saabu ɗum ɗo ko dewal Allah woni hen kono kadi jokkere enɗam nen hen saabu hay enɗam ina jokko kono noon ko ma woɗɗo fawi comme no layanteri wawa yaade dow walla jottoɗo jiɗɗa yettade ɗo ɗum ɗon noon enɗameje meɗen mbawi rewde koye gueɗe baɗe ni yaara yeeso kadi dañen kewen saabu ɗum ɗo kadi ko wurtinde jamma annabi sallallahu alaihi wasallam kono kadi kawral ngal tan ina waɗi doole ɗe ganduɗa okkat men ɗum machallah ɓeydo yaaru kono noon en cammini bandiraɓe foof en beltanimaɓe saabu woodi ummiɗe nokkuji goɗɗuɗi gaari ha ɗo e cité CSE ummi Fouta en ummi ɗo en Thiès en Tivaouane en ko foof gaari ha e 50 en Fouta en e ko nandi hen ɗum ɗon kadi ko yettude Allah. Ko ɗon tan jinnomi heɓitirade kongalam battinigol wonande ummiɓe diwan goɗɗo ji ummiɓe Mbour ummiɓe Fouta to ɓuuri woddude kono ɓeɗon mi yii ɓe gadda otoji ɓe gara ɗo henna kamɓe koɓe nulanaɓe yooɓe gar walla ala goto foof ko notiri tan ko ceerno meɗen eyyi ne wayno koɓe notitiɓe yooɓe gar ina waɗi ɓe ganda ko nelanaɓe gara kono noon ɓuuren hewde koko gaari saabu ina gandi ko enɗam mumen woni ɗo ummi mbaɗi hen fodde mumen luwani koye mumen otoji mbaɗi hen balle mumen ko ballata gaddi koye mumen gaari ha jotti ala ko addi ɗumen so wona jokkere enɗam wurtinde jamma annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe mbadda ɗum e enɗam mabɓe ɗum wonnoɓe ɓeydare eyyi wa tabarakallah noon tigui barakallah eyyi kono ko min beltima e moon emin duwono moon onon joom radio ji ɗi yo Allah nawru ɗum yeeso kono balla dendagal enɗam ɗam e dendagal l'islam fo no fotirno yo Allah jokku moon noon ne. Assalamu aleykum wa rahmatullah amin ya rabbi.